Ça c'est Tognabe qui veut que son peuple se réveille. Aujourd'hui nous abordons le sujet des réseaux sociaux. Car on est dans ce monde de technologie. Nous pouvons savoir tout ce que nous voulons. Mais il faut savoir comment utiliser les réseaux sociaux. Soyons vigilants et prudents. Sinon vous risquez de gâter vos noms dans ce monde. Garli Siri Handa Hogamin Nayori Kedde weeye tone jeya ko leñolam halkori hajuji hamuji natti hewde ko ɗum yimɓe jottori waɗi ko nafar tawi kay ko ɗum ɓe kimmiri ala ko bonnar kono ko cangal leñol jottori tagi min daro mi kirjina ngaybina pammina mballa leñol famiri eno renori sabu hoyni woyni yimɓe hewɓe rewɓe worɓe mawɓe sukaɓe moni kala nana lumbo mayo mbejor waɗi yarɓe korloɗe ha e yoliɓe suturu moƴƴe aade yo Allah ɓeydu suturo won sikko nobo ko helli faaɓe joni mbeji gacce barannoɗe ɗe natti fawguinde so wona ɗum ɗon fonnoɓe hande mayde walla wurde bojji holno gondirta e jatigi pilma publiya teɗ wiye ka gando adorondi sariya ɗo manki hulde gueno han inde mami saruya ɗumen yaaji kono réseau o surti ko mbiyande femme cuuti certains couples certi à cause des réseaux sociaux. Vous les élèves ne faut pas perdre le temps. Y'a des connectés ko ala important. Internet ne heewi nafoore pourtant. Bandiraɓe am ndenne WhatsApp hoyni yimɓe hewɓe surti mawɓe weññi sukaɓe bandiraɓe am ndenne Facebook halki yimɓe hewɓe détourni comptaji ɓili rewɓe worɓe bandiraɓe am ndenne WhatsApp hoyni yimɓe hewɓe surti mawɓe weññi sukaɓe bandiraɓe am ndenne Facebook halki yimɓe hewɓe détourni comptaji ɓili rewɓe worɓe ko mondo technologie ɗo yimɓe koddi gondi ko réseau yimɓe gurdi kadi ko hen yimɓe curti tuuɗi no surti hen sirluji capti debbo e gorko lurdi ha desaɗo suuti dine ne fijere yimɓe guure niɓɓere bonane publié so turu natti wodde dine welsinda wone ko bonande jottori ko ɓuuti holliri ko heewi suudaki ne feññini moƴƴere welsinda seyɗane fotti ɓerɗe ko wemno satti ko satti webti sababuni réseau sociaux sabi hewɓe kersi ɓe golle mumen tardi réseau o ne yaaji yimɓe ne ɓeydo majjude caggatte ne ɓeydo hewde hen hay moƴƴo ne bonnite dimmo nangue hoyne wadde kalkada waɗa hen andu hen ko mbatta ko moƴƴi naftoroɗa janggo nimsa watta bandiraɓe am ndenne WhatsApp hoyni yimɓe hewɓe surti mawɓe weññi sukaɓe bandiraɓe am ndenne Facebook halki yimɓe hewɓe détourni comptaji ɓili rewɓe worɓe bandiraɓe am ndenne WhatsApp hoyni yimɓe hewɓe surti mawɓe weññi sukaɓe bandiraɓe am ndenne Facebook halki yimɓe hewɓe détourni comptaji ɓili rewɓe worɓe